أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة فكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فاللهم اجزنا خير ما جزيت نبيا عن أمتي ورسولا عن دعوتي ورسالتي، وصل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وصحبه وأتباعه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بندرابي جولبن جتي الله سبحانه وتعالى julde nelaɗo makko tedduɗo muhammad sallllahu alayhi wa sallam, ñaganademo kanko yimɓe galle makko e sahaba makko tedduɓe e kala on nodduɗo faade no tago mabɓe ha ñana ñalawma dargue. eɗen ñaago allah subhanahu wa taala yo hokken andude gongo gongo ndewen hen, o hokken andude ko wona gonga ko wona gonga goppen. caggal ɗum musidɓe julɓe ko salmin ɗon salminagol islam, jaame kisal yo wone moɗon. bandiraɓe, so yaade weɗen allah subhanahu wa taala, toɓɓere men nde jeɗɗen yewtude hannde woni fadlul asril awakhir wa laylatal qadri, woni ɓural gongal e balɗe sappo cakkittoɗe e lewru korka, wa kadalika e ɓural gongal e jamma laylatul qadre. e on saha musidɗo jollo lobam ɓernde ma e nokki ma, mbiɗa ñaago allah subhanahu wa taala o waɗa on e nanoɓe ko moƴƴi, haala moƴƴi ɓe ndawi hen, saabu ko ɓen goni ɓe allah fewni, ko ɓen goni joomen hakkillaji. ko adi eɗen naata e mawdu meɗen watta kilman fe musidɗo julɗo, yani emin ciftinorma o zakkir fa inna zicra tanfaul muminin. ɗum woni ko allah wi siftinor, saabu ciftinorgol ne nafa gonɗinɓe allah ɓe. musidɗo julɗo, min jiiɗi siftinordema ko adi foof andu ko holɗum woni garal ma ɗo e aduna he, holɗum woni sababu gargol ma ɗo e aduna he, holɗum woni hadaf o, holɗum woni yani objectif o, holɗum woni fanditare ma e gongol ma e ɗo e dow leydi he aɗa yaha hen. tayib, sikki ala objectif ma e dow leydi he ko gueɗel gotel a danca ɗiɗi ni tati. allah subhanahu wa taala wi wama halaktul jinna wal insa illa liyabudun. mi tagani yimɓe jinneji sowona yoɓe ndewam. donc famode tagma tagade, tagma addede dow leydi he juste que pour rewde allah subhanahu wa taala. ko heddi ko noon ñakkata, par ce que ɓi adama il faut o tinno o wawa dañde holno no wuuriri, holno no wuurnide kadi ɓesgu makko. ɗum woni holɗum yiilade fiya ko aduna o, yiilade fiya ko aduna ɗum wawa ñakkude hen. kono hoto yejjid an julɗo o dendagal golle ma ɗe gollotɗa e aduna, yani darkimaki nanɗimaɗi ko darata ko eko keɗotoɗa ko eko jahata ko eko memata ko, so tawi fof ko limɗen ɗo henna ko fof ko sibu allah, koye sibu allah, yani koye dewal allah gonɗa. hatta longere nde nokkata aɗa nannayi hunduko ma pour daña no dardiɗa, so tawi ko allah jiilotoɗa hen koye dewal allah subhanahu wa taala gonɗa. watti ɗum ɗon hakkille ma no fewi musidɗo julɗo. donc julɗo o kanko gurdam makko fof no fotirno koye dewal allah subhanahu wa taala woni, koye dewal allah subhanahu wa taala woni. caggal nde ciftorɗa ko woni objectif ma e dow leydi he, mbasa yejjidde allah subhanahu wa taala mo habruma o wima neɗɗo fof woni koye perte, neɗɗo fof woni koye perte. kalowo nana hen, an kettoɗo aɗana hen, goɗɗo e goɗɗo e goɗɗo e goɗɗo nana hen. o wiyani kefero, o wiyani julɗo o wiyani ne kadi yani boɗejo o wiyani ɓalejo o wiyani danejo o wiyani kaari, o wiyani ala, o wima ko neɗɗo. o takkilma no fewi suura o. aymo kalɗen nande o woni allah to wiyata o tagirani yimɓe jinne sona ɓe ndewɓe woni ko surtout zariyat, woni aya woni ko surtout zariyat. heɗo oɗo aya, ɗeɗo ayeji allah subhanahu wa taala jangtiɗi to suratul asri. min sikku on ɗon suura mo ganduɗa omo jeeya e suuraji ɓurɗi daɓɓidde, bal sa itti suratul kawsar woni inna atayna
aɗa wawi wide kanko rewi hen ɓurɗo rabbide e suuraji goɗɗi e nder alquran on sa daari wadde hay isma mamadou potes ne wawni tawi no huñi on noon suura woni a'udhu billahi min alcheytani irrajim bismillahi irrahmani irrahim wal asri inna al insana la fi khusri illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri man fe musidɗo julɗo e oɗo suur mo jannguɗen ɗo joni ko adi foof imam ash-shafi'i rahimahullah o wi so tawi tan Allah jippinano e yimɓe so wona oɗo suura goto ma yonɓe yani so tawi ko oɗo suura goto jippinno o goto suuraji keddiɗi foof alquran Allah o fatiha hanas waɗi ko 114 suura waɗi ko 114 suura imam ash-shafi'i o wima 113 o fof so jippunoki tawi ko oɗo goto jippi ma yon jiyaɓe Allah ɓe 113 o fof no wawno wasde jippade oɗo goto o jippo ma yon jiyaɓe Allah ɓe watta kilman fewi e oɗo suura no way raɓɓide ni ƴew ko rondi ko Allah wi wal asri mi wondire jamano woni hen mbi o wi yani mi wondire e takkusan kono yani ɓuuri jiccude ko mi woniri e jamano ndaar Allah subhanahu wa taala o woniri koye jamano par ce que holko tagui malagol ɓi adama e pertugol ɓi adama malkiseede mo koye aduna koye jamano heɓata ɗum par ce que koye gurdam ɗam gonɗa e wurɗo e aduna o ko hen mbawɗa faggitade kene tagma yaade aljanna caggal yurmede Allah subhanahu wa taala ko henne kadi paggittuɗa kene saabo natgol ma jahannama wali iyasu billah mawlare Allah subhanahu wa taala ɗum waɗi Allah wondiri koye jamano ganduɗa ko hen neɗɗo foti wawde liiɗ wadde effort o rewa Allah beela ene wawa o wawa faggittinade hen golle ɗe ganduɗa kene wawi nawdemo aljanna caggal yurmede Allah subhanahu wa taala ko henne kadi o wonata malkisaɓe hen o wasata rewde Allah o wasa ɗoftade ko Allah yamirimo ko o malkise hawnata jahannama mawlare Allah subhanahu wa taala ɗum waɗi Allah subhanahu wa taala o wondiri koye jamano tayib o wi innal insana la fi khusri neɗɗo woni koye perte o wi ko neɗɗo insane o wi insane noon faltaki hay goto ɓayde o wi ko neɗɗo ko debbo nan hen gorko nan hen boɗejo nan hen ɓalejo nan hen danejo nan hen kala ko mbawɗa wonde aɗana hen innal insana la fi khusri neɗɗo woni koye perte Allah wi illa allazina o addi harfu istisna illa so wona harfu istisna illa so wona holɓen Allah o illa allazina amanu sowona ɓen gonɗinɓe yani gonɗinɓe holon Allah goto foti rewede Muhammad sa sallam ko nelaɗo Allah ila alladina amanu o haaɗi ɗon ala o haaɗani ɗon par ce que aɗa wawi gonɗinde mba sa wadde ko yamirma ko aɗa wawi gonɗindemo ene heewi ko jaaɓi Allah ene heewi ko jaaɓi Allah subhanahu wa taala ene woodi ene heewi ko jaaɓi oɗo asman ko Allah waɗimo ɗo ene heewi ko jaaɓi ndiɗo leydi ndi jaɓɓata ko Allah waɗini ɗo ene heewi ko jaaɓi ɗeɗo koode ɗe jiita e asmani he wa kadalika lewru ndu wa kadalika nangue ngue kala ko mbawɗa yiɗɗo yimɓe ko heewi ene jaaɓi wonde ko Allah subhanahu wa taala waɗi ɗum kono est ce que taganiɓe jaɓande Allah ko ɗo woni muskil o donc Allah ɓeydanma hen nde wima illa alladina amanu wima ko wa amilu salihat ɓe golli golle moƴƴe dar ton feewi donc ko ɗo woni haala ka caggal nde gonɗinɗa il faut golla golle moƴƴe nde mbawa wasde jeeyede e pertuɓe ɓe sa gollata golle moƴƴe rek caggal nda gonɗinani a gollata golle moƴƴe koye pertuɓe he jeeyatoɗa ka inan man kana noon kala mbawɗo wonde won kala ko welma jeeye e famille kala mo belɗa yettode kala nde belɗa yettede aduna he voilà comme enen sénégalais eɗen gandi eɗen jogui jettoɗe ganduɗa ɓe mbiyata ɗen noon jettoɗe kam ko so mayi tan aljanna nani naat ɗum noon yani ko wonde fijirde hoore muɗum yani wonde fijirde hoore muɗum tayib holko tagi saabu Muhammad sallah sallam e hoore mum sa daari oɗo ayde jippino e makko wa anzir ashirataka al aqrabin jertin famille ma ɓurɗo ɓadadema nde Allah jippino makko oɗo aya woni ko surtout Shu'ara o noddi abbas ko bammakko tokos o noddi aliyu ko miñiko bal ko konko hoore makko nehi ɗum o noddi Fatima ko propre ɓiye makko o wi paami haydaram wawna on hakkude mon e Allah subhanahu wa taala son mbawi nde won Allah koye haydaram wawna on hakkude mon e Allah donc sa sikki noon jeyɗa koye famille temps walla ko yettode temps jeyɗa an jeyɗa koye natoɓe aljanna wallahi l azim gonɗa koye funtude hoore ma wat feere pinam wat feere gimmuɗa tayib Allah wima so wona gonɗinɓe ɓe caggal gonɗin golla ko moƴƴi sa gollan ko moƴƴi tan koye pertuɓe he jeyɗa ɗum ko welma mettuma won kala mo belɗa wonde caggal ɗum wima watawasaw bil haqqi eɓe mbasodire e gonga darton feewi e mbasodire e gonga o woni ɓe mbasodire yoɓe gandu ko tawhid tan woni gonga woni wortidinde Allah subhanahu wa taala te kadi faama nelaɗo kala mo Allah subhanahu wa taala nelno e dow leydi he ibtida'an min nuh ila nabiyina muhammadin sallllahu alayhi wa sallam fuɗɗorade nuh alayhi salam faade muhammad sallllahu alayhi wa sallam kamɓe fof ɓe giɗi noddude koye o ubudullah ma lakum min ilahin gayruhu ndewe Allah on ngala Allah goɗɗo dewateɗo so wona Allah kanko goto kamɓe fof noppotirno kamɓe tout noppotirno ko ɗum ɗo wonno noddugol mabɓe idigol e dow leydi he
wortudinde Allah gooto rewdemo kanko tan gooto yani mbasa wadde shirk ha laaɓa ha wiye ceer te kadi à chaque fois nana e noppi ma kala maydude shirku ko jahannama paaɗa ɗum wona anduɓe gone haalde ɗum ko Allah subhanahu wa taala haalde e deftere makko he nana e alquran he tayib Allah wi innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lizalimina min ansar suratul maida Allah wi kala mo ganduɗa omo shirka Allah harmine makko aljanna so aljanna harminama ma ko holton paaɗa holɗum dage ma ko jeenge par ce que yawmal qiyam mum tun ko galleji ɗi imma wona aljanna ma walla wona walla jeygol joni so Allah harmine ma aljanna holto paaɗa jeygol o ɓuuri laɓɓinandema o wima jipporde makko ko jahannama te kadi o ala ballowo ma donc musidɗo julɗo oppo sirku watta wasaw bil haqqi ɓe mbasodira e gonga woni ɓe mbasodira ko Allah tan foti rewede ɓe mbasodira alquran o hen poɗɗen tumnade ɓe mbasodira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko Allah nelimo ken foɓɓe rewde e ko addi ko tayyib watta wasaw bis sabri caggal ɗum ne kadi ɓe mbasodira e muñal ɓe mbasodira e muñal holɗum yani ko Allah subhanahu wa taala fawe ma ko fayma par ce que muñal fecci ko pecce tati muñal gadigal ngal woni Allah subhanahu wa taala ko yamirma yawar ko muña mbaɗa hen ko kattanɗa ko nam mbaɗa hen yani ko kattanɗa ko ɗum woni Allah wi fattaqullaha mastata'tum suratu taghabun ɗum woni yani mbaɗa hen ko kattanɗa ko muña ko Allah fawi ma ko Allah koko yamirma ya juul muña juula Allah koko yamirma ya hoor muña koora Allah koko yamirma yaltin zakat jawdi ma dañcaɗi muña jaltina hen zakat feccere ɗiɗi ɓerde nde woni Allah koko harminema ko fof muña goppa te kadi kala ko Allah harminema sari ari ɗum ɗon harmin ɗum imma wona ko Allah harmin ɗum walla ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam harmin ɗum ka poɗɗo oppude ala mbeɗa wawi walla mi wawa ka poɗɗo oppude ha laaɓa ha wiye ceer saabu neɗɗo ala ko ronki oppude o ronkata kay ko wadde kono ko woppude ala ko ronki tayyib harminema sangara goppa ha laaɓa ha wiye ceer tayyib Allah koko harminema wujjude goppa ha laaɓa ha wiye ceer Allah koko harminema hasidagal goppa ha laaɓa ha wiye ceer Allah koko harminema goppa ha laaɓa ha wiye ceer gueɗel tataɓel ngel woni Allah subhanahu wa ta'ala ko hoddirema imma hoddirema ko woni ko weli keɓa ɗum jetta Allah walla hoddirayma ko welani yani ko keɓɗa ko welani mo muñira Allah subhanahu wa ta'ala ɗeɗo pecci tati muñal petti yani watta wasaw bis sabri ɓe mbasodira e muñal julɓe ko ni ɓe poti waade so woni ɗeɗo gueɗe tati ɗe kawrema walla ɗeɗo gueɗe nayyi ɗe kawrema gueɗe nayyi yani ɗe kawrema a gonɗini Allah wigo aɗa golla ko moƴƴi ɗiɗi eɓe mbasodira e ganduɗa gongo tati eɓe mbasodira e muñal nayyi an a yalti eɓe Allah wi koye pertuɓe ɓe ko neɗɗo ko pertuɗo innal insana lafi husre a yalteɓe en kono ɗeɗo nayyi kala ko foti hen ɗeɗo gueɗe nayyi kala ko foti hen mbimami won kala mo belɗa wonde yette kala yettode ne jetteɗa jeeye kala to mbawɗa jeeyede Allah wima jeyɗa koye pertuɓe ɓe ɗum yo laaɓ tayib donc dartoɗa no fewi e to Allah wiyata illa alladina amanu wa amilu salihati so wona ɓen gonɗinɓe ɓe golla ko golle moƴƴi dartoɗa no fewi noon ene heewi neɗɗo ko gollata ko moƴƴi sa golli ko moƴƴi Allah wima sa waɗi gueɗel gotel Allah subhanahu wa ta'ala yani o sowanma ɗum ha timma laaɓi sappo o sowanma ɗum ha timma laaɓi sappo kono dartoɗa ene waɗi lewru wotoru kayri woni ɓurdu e lebbi ɗi foof comme no gandirɗa woni chahru ramadan lewru korka e nder nduɗo lewru o yilanma hen jamma goto golla on ɗon jour yani mbaya comme no gan gollude ken fote 83 ans ni mbaya kono gollude 83 ans ni jamma mo golluɗa e on ɗon jamma o mbaɗa kono gollude ɗum e duuɓi yani 63 dartu kadi mbatta kilma musidɗo julɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam wi hadis a'maru ummati ma bayna 60 wa 70 qalilan mimman yujawiz darton fewi mbatta kilma hadis Muhammad sallallahu alaihi wasallam wima yani duuɓi yimɓe leñol makko ko entre 60 ans et 70 ans entre 60 e 70 firti ko neɗɗo wuurata ko 60 walla wuura 70 wuula ko duuɓi 60 walla 70 wima ko seeɗa ɓennata ɗon darton fewi dara hannde ko ɓuri hewde mayata ko sukar takosɓe 40 ans 45 ans 50 ans 60 ans walla ko nandi hen ko seeɗa ɓennata 70 ans kanko e hoore makko alayhi salatu wassalam o mayri ko 63 ans alayhi afdalu salatu wassalam est ce que ne sirma wadde ma wuurɗo 83 ans ɗum siranima kono darɗa jamma goto aɗa rew hen Allah subhanahu wa ta'ala Allah walluma kawra e on ɗon jamma o yilte koye balɗe sappo cakkitiɗe lewru koor kawra e makko mbaɗa kono dewɗo Allah duuɓi ken fote yani duuɓi 83 ans woni duuɓi 63 musidɗo julɗo on ɗon jamma ala ko foti
donc ɓay tanka yani an ka julɗo wonko cohluɗa e Allah subhanahu wa taala wonko jiilotoɗa e Allah subhanahu wa taala on noon jaam foti jarandema hunde foof te on noon jaam mbawɗa heɓdema koye ɗeɗo balɗe sappo cakkitiɗe e lewru korka ko hen faaɗen ɗo e balɗe ɗiɗi inchallahu taala donc musidɓe julɓe mbatten hakkillaji men fewi e toɓɓere nde gadduɗen nde woni fadlul asril awahiri wa leylatal qadri woni ɓuural gongal e balɗe sappo cakkitiɗe e jamma leylatul qadri musidɗo julɗo mouhammad sallllahu alayhi wa sallam ala ko ɓurno faade tinnade e dewe Allah subhanahu wa taala ha foti e balɗe sappo cakkitiɗe e lewru korka alayhi salatu wassalam ene jarannoma darade oɗo jamma foof ɗiɗo balɗe sappo cakkitteɗe fof omo yiilo oɗo jamma goto alayhi afdalu salatu wassalam comme no arde hadis hadis o mone sahih muslim wa kadhalika mone sahih al bukhari hadis o ƴetta ko yummen aicha yummen aicha o wi kana ida dakala al asru ahya al leyla wa ayqaza ahlahu wa sadda mizara yummen aicha wi mouhammad sallallah alih wa sallam to balɗe sappo cakkitiɗe lewru korko ɗum naatino balɗe sappo cakkitiɗe lewru korko ndu o wima so naati o wurnat jammaji ɗi dartol feewi holɗum o wurnata jammaji ɗi ko rewde Allah subhanahu wa taala walde julde janngude alquran e innude Allah subhanahu wa taala dartoɗa est ce que o wima ko o walanno ko haɓɓude bafloji omo wulla omo luuka aɗa haɗa yimɓe rewde Allah no poti rewirde Allah ni walla won leliɓe galleji e cellani aɗa dérange aɓe ala wona ɗum o waɗatno kanko alayhi salatu wassalam o wurniranno jammaji ɗi ko walde julande Allah subhanahu wa ta'ala ɗum o wurniranno jammaji makko alayhi salatu wassalam te ko kanko poɗɗa rewde par ce que kanko woni ñemtinorgal ma huwal qudwa ko kanko woni modèle mo poɗɗen ƴewde o alayhi salatu wassalam Allah wi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ene wodani on e nelaɗo Allah o yani ñemtinorgal moƴƴal a ala ñemtinorgal ha fote makko ñemtin noon kala mo mbeɗɗa ñemtinde sa weɗama kono a dañani ñemtingal ha potngal e makko kanko alayhi salatu wassalam holko tagi saabu ko kanko Allah wi kanko woni ñemtinorgal ma sa oppimo ɗon na ƴeewi goɗɗo wallahi ñalawma ma arjiɗa ruttade makko donka alayhi afdalu salatu wassalam woni o wurna jamma o yani o waala rewde Allah subhanahu wa ta'ala o daro omo rewa Allah subhanahu kanko alayhi salatu wassalam omo rewa Allah subhanahu wa ta'ala ɗum waɗi yumen aicha o haali hadis goɗɗo o wi o andani nelaɗo mouhammad sallallahu alayhi wa sallam to janggi alquran o ha laaɓi ha wi cer walla o dari jamma omo juula ha weeti so wona e lewru korka so wona e lewru korka ɗum ne ene ani e sunani annasaiya ene ari sunan annasaiya tayib donc matakil ma wadde firti ko walanno julde ha weeta alayhi salatu wassalam e ɗin ɗon jammaji sappo cakkitiɗe e lewru korka wa sadda mizara ɗum noon anduɓe en jogui hen firoji ɗiɗi yani firti ko o wala julde ha weeta won hen mbima ala ko haɓɓat tuba makko ha tiiɗa wiye kek c'est à dire o woɗɗoto rewɓe joom suudu makko ɓe fof woɗɗoto ɗumen ha laaɓa ha weetiyata hay goten o ɓattodirta alayhi salatu wassalam wa ayqaza ahla caggal ɗum ɗon ne kadi o findina yani suddiɓe makko ɓe o findina suddiɓe makko yani yo gimmo sen ndewa Allah subhanahu wa taala e ɗeɗo balɗe sappo cakkitiɗe alayhi afdalu salatu wassalam nam ko pindinannoɓe ɓe gimmo soɓe juula yoɓe gimmo soɓe ndewa Allah e jammaji kono noon e balɗe sappo cakkitiɗe e korke no findinirtaɓe ni no hattujinirta e findirdeɓe pour ɓe gimmoɓe ndewa Allah ɓe juula ni o hattujinaaro noon yani e jammaji keddiɗi ko jirani jammaji balɗe sappo cakkitiɗe yani cakkitiɗe e lewru korka ɗum ɗon waɗi mouhammad sallllahu alayhi wa sallam kanko ko mbaɗannoɗo dandu ko meɗɗo wadde dandu e dewe Allah subhanahu wa ta'ala kala waktuji e kala jamanu to woni fof kanko woni koye wadde dandu e dewgol Allah subhanahu wa ta'ala donc an julɗo ene waɗɗema holɗum nde ñemtintama kanko alayhi salatu wassalam nde ñemtintama mbasa bonnude waktuji ma mbasa bonnude sahaji ma mbasa bonnude ñalawmaji ma mbasa bonnude jammaji ma e ko ganduɗa ala hay goto fa'ide nam ko ganduɗa alnama hay goto fa'ide te kadi mbatta hakkille ma no fewi ciftora a anda est ce que ɗiɗo jammaji mo wuuri madi tawte ɗo a anda par ce que ne waɗi ko ara hetma e dakammeji ma ara taƴi ɗum ha laaɓa ha wiya ceer sernuma e yiɓɓe ma sernuma e yaadiɓe ma bal sernuma e nene ma sernuma e baba ma sernuma e joom suudu ma walla sernuma e joom galle ma sernuma e ɓiɓɓe ma woni holɗum mayde on ñalawma ko garowo te a anda ɗiɗo balɗe sappo cakkittoɗe sa rewi ha ganduɗa a heɓani
est ce que mo wuri ma tawtilo wallahi anda eɗen ñaaga Allah subhanahu wa ta'ala yo oppen ɗo ko juuti o moƴƴina battane meɗen donc musidɗo julɗo ñembu nelaɗoma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɗeɗo balɗe sappo ko kati jinnoɗo hen kanko alayhi salatu wassalam ene jeeya e ɓuure ɗeɗo balɗe sappo cakkitiɗe e lewru korka ene jeeya hen woni holɗum ko hen jamma leylatul qadre woni ɗeɗo balɗe sappo cakkitiɗe ene jeeya e ɓuure muɗum ko hen jamma leylatul qadre woni Allah subhanahu wa ta'ala mo jangtonoma to suratu dukhan بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذي حاميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم سورة الدخان وتكل ما فيه الله سبحانه وتعالى بحاميم حاميم كو الله تن عندك هلدم أفاندتي هن قد وواوي دم كدوم دو فيرتي woni kelmede tawta e alquran comme alif lam ra alif lam mim ra sad qaf nun hamim kala ko wawi wonde hen ɗeɗo kelmi Allah subhanahu wa ta'ala don andi holko ɗum firtata kanko andi holko fanditi hen kanko Allah subhanahu wa ta'ala tayyib Allah wima yani wal kitabil mubin ndeɗo deftere nde ganduɗa ko nde laɓɓinde ene leere nde wi nayi Allah wi inna anzalnahu fi laylatin mubaraka Allah wi min jippin ɗum koye jamma mo ganduɗa jamma baɗɗo barke darton feewi musidɗo julɗo darton feewi on jamma ko holon jamma woni jamma laylatul qadre jamma laylatul qadre aɗa andi woni koye lewru korka te aɗa andi alquran o jippi koye lewru korka donc laylatul mubaraka woni jamma laylatul qadre alquran o ko on ɗon jour Allah subhanahu wa ta'ala jippinimo ko on ɗon jamma Allah subhanahu wa ta'ala jippinimo tayyib comme ko nande ibnu abbas ko ɗum woni ko wi e ko nande qatada ko ɗum woni ko wi e saïd ibnu jubayr ko ɗum woni ko wi en wonde ikrima ko ɗum woni ko wi en wonde mujahid ɗum woni ko wi e ko jiidani e ɓeeɗo ɓe limtuɗon ɗo henna ɓeeɗo fof mbima alquran o jippina koye jamma leylatul qadre koye jamma leylatul qadre tayyib Allah wima fiha yufraq kullu amrin hakim tayyib yani koye on ɗon jamma Allah subhanahu wa ta'ala o fawata hoddiroji yimɓe ɓi ndeɗo hitan ha hitande wonde mayoɓe hen wuroɓe hen daɗoɓe hen malkirteɓe hen maleteɓe hen yooro hen ene wonde yani waɗa toɓa ha heewa taw wona yooro ɗum ɗon foof Allah subhanahu wa ta'ala koye on ɗon jamma woni jamma leylatul qadri o jippinta yani o sernata ɗum hitande ha hitande o jippeni hoddiroji kanko Allah subhanahu wa ta'ala tayyib ɗum waɗi ibnu abbas yani abdullah ibn abbas radiyallahu anhuma o wi jiya neɗɗo o ene mahanteji ene aawa ene rema taw o anda kanko e leylatul qadri ɓennuɗo o taw yani windanoma e hoddiro makko yani kanko jeeytake tawteteɓe yani koye mayoɓe o jeeya aɗa doga aɗa diira aɗa diira aɗa mabɓo e oɗo aduna taw an a anda ndeke yani an aɗa jeeyno e windade e hoddiroji bindade leylatul qadri wonde an hitande wonde tawtatama ɗo hen walla koye nder hitande e hoore mum mayata tayib no foti mahi galle makko ha paari ala ko heddi sona mo holiya o yalta aduna la to addu wala tuhsa no foti nasalullahu salamata wal afiya tayib donc ko ɗum ɗon woni ko anduɓe mbima yani ko Allah subhanahu wa ta'ala ne jeeya hen jamma leylatul qadri yani ko hen woni ko jippinta hoddiroji kewoji ha hitande wonde yani tayib won hen mbima alqadre woni holɗum woni Allah subhanahu wa ta'ala teddingol ngol o teddini oɗo jamma wonen mbima ko jippugol malaikaji Allah subhanahu wa ta'ala en dow leydi haɗi keewa haɗi mbiya teb yani Allah subhanahu wa ta'ala jippinan ɗo malaikaji haɗi keewa haɗi mbiya teb ɗum woni Allah wi tatanazzalu lmalaikatu warruhu fiha bi idni rabbihim salamun hiya hatta matla'il fajr malaikaji jippo e dow leydi he ha keewa ha mbiya teb ha jaaha ganda ɓe ɓittidir ɗo hen eɓe gara ɓe ñagono wonɓe julde e nder jamaji he moƴƴere e jaam e yurmede e jafogol yani bakkutuji eɓe ñagono ɓe ɗum Allah subhanahu wa ta'ala hol noon ko woni fiya ko ma mo ganduɗa oɗo o wofata Allah subhanahu wa ta'ala o ñagonoma darton feewi neɗɗo moƴƴo o tan eɗen jogui makko jorto wonde ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo diine ko neɗɗo kulɗo Allah aɗa yiiɗi sakkude juuɗe ma sara makko o ñagonoma fama baalu noon so tawi ko malayika mo ganduɗa wofata Allah ñaganima nam
Allah wiɓe la yasuna allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun ɓe gofata Allah ko Allah yamiri kala ko Allah yamiri ko ɗum woni ko ɓe mbaɗata donc mo wofata Allah on so ñagani mama ko honnoon jogori waade musidɗo julɗo yo jarane darade kaɓɓa tubma ha tiiɗa ha wiyeke beele jeeɗa e malaikaji ñagonto yurmede beele jeyɗaɓe malaikaji ñagonta yaafuye beele jeyɗaɓe ñagon ɓe malaikaji ñagonto barke so ɗiɗi jeeyede ɓen yo jarane darade ɗiɗo balɗe sappo cakkitiɗe gona e rewde hen Allah subhanahu wa ta'ala tayib ene jeeya henne kadi musidɗo julɗo yani teddugol oɗo jamma Allah subhanahu wa ta'ala ne yaafo hen bakkatuji comme no ardi e hadis Allah kadi ene suura hen ayibaji on ɗon jamma Allah subhanahu wa ta'ala ne suurana hen jiyaɓe makko ɓe ayibaji wonande ɓen dariɓe ne jiilo on ɗon jamma wonande ɓen hulɓe Allah subhanahu wa ta'ala wonande ɓen ganduɗa rewoɓe Allah e ɗiɗo jammaji cakkitiɗi ene jiilo oɗo jamma Allah subhanahu wa ta'ala ne suura hen ayibaji mabɓe wa kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ne yaafo hen bakkatuji mabɓe comme no arde hadis o yaltinima ko imam al-Bukhari e imam Muslim hadis o ƴetta koye Abi Hurayra Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wi man qama laylata alqadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbihi Muhammad sallallahu sallam wi kala dariɗo darton fewi wima kala dariɗo wadde firti ko julde kala dariɗo yani jamma laylatul qadri omo juula holko tagi imanan taw ganda tagi mode ɗum ko gonɗinɗo Allah subhanahu wa ta'ala omo gonɗin Allah ko Allah haali e on ɗon jamma o ko omo gonɗin ko Allah haali e on jamma ɓurde Allah waɗi on jamma barke de on ɗon Allah subhanahu wa ta'ala waɗi on ɗon jamma taw ko ɗum tagi mo darade caggal ɗum wahti saban omo ɗaɓɓiti hen kadi baraji omo ɗaɓɓiti hen yo Allah subhanahu wa ta'ala windamo hen baraji mama sa sallam ma gofira lahu ma taqaddama min zanbihi kala ko wonno bakkutuji Allah yaafomo ɗum keɓata ɗum koye on ɗon jamma donc musidɗo julɗo yo darane ene foti mbaɗɗa bakkutuji tinɗa ene foti mbaɗɗa bakkutuji ganduɗa a tinani ɗum donc yo oɗo jamma jarane darade juulamo sa darima julɗama inchallah jeeɗaɓe Allah subhanahu wa ta'ala yafto bakkutuji mum e ɓe surata ayibaji mumen ɗum waɗi o wima deftene hadis e man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbi kala dariɗo mo juula jamma laylatul qadri taw tagi mo julde ɗum ko gonɗinde Allah subhanahu wa ta'ala e ɗaɓɓide hen baraji Allah yaafamo bakkutuji makko kala bakkutuji makko poɗɗo non ponno gadinode yani tayyib Allah subhanahu wa ta'ala kadi en herori oɗo jamma keruli ɗum heruli oɗo jamma ko adi fof d'abord mbatta hen hakkille ma minha annahu nuzila fiha alquran oɗo jamma ene jeeya ko Allah subhanahu wa ta'ala heroriɗimo e ɓuuri gonɗe makko e barke gonɗe makko ko hen Allah jippin alquran comme no giɗɗiɗen haaldirde ni nam tayib ibne abbas yani abdoullah ibne abbas radiallahu anhu o wi eko jiiɗa e abdoullah ibne abbas aydan ɓe mbima Allah subhanahu wa ta'ala jippinoɗo alquran lawol gotol koye jamma lewtul qadri to wiyete baytul izza min as-sama'i dunya baytul izza woni asman o timɗo e meɗen to wiyete baytul izza lawol gotol alquran o jippi ɗon e holnden e jamma leylatul qadri yani e jamma leylatul qadri caggal nde Allah subhanahu wa ta'ala jippini oɗo alquran e baytul izza oɗo asman lawol gotol caggal ɗum o jippinir ɗum seeɗa yani seeɗa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kene fote 23 ans yani duuɓi nogas e tati alquran o jippi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ko duuɓi nogas e tati par ce que aɗa andi o nelira ko duuɓi capannayyi alayhi salatu wassalam o nelira caggal duuɓi capannayyi ɗi o wurti ɗum ɗon ko 23 ans so tawi 40 ans hawrata ko 63 ans donc alquran jippe makko koni fote duuɓi nogas e tati alayhi salatu wassalam en jippiro yani seesa kono wadde ene jeeya ɓuuri oɗo jamma alquran koye makko jippi yoni tan ɓuural alquran jippade on ɗon e on ɗon jamma yoni tan ɓuural alquran jippade e ndun ɗon lewru tedduno woni lewru korka te enen fof eɗen gandi jamma leylatul qadri wonata koye lewru korka yani ɓuural ko ɗo tan wawi hadde tayib caggal ɗum noon sa daari Allah subhanahu wa ta'ala sifi oɗo jamma kadi e ɓuuri gonɗe e makko sifirimo yani kanko ɓuuri kene fote min alfi shahr kene foti e yani lebbi ujunere lewru ɗum noon sa daarima hoto kede 83 ans duuɓi capanɗe jeetati e tati comme no Allah haaldiri to suratul qadri ni laylatul qadri khayru min alfi shahri o wi jamma laylatul qadri ɓuuri hol ɗum ɓuuri kene fote lebbi ujunere yani kene fote lebbi ujunere darto noon feewi yani jammo ɓuural mum e ngal ɗon wonanta on ɗon yani ko dariɗen rewa Allah comme ça ruttima e tafsir ibnu kasir oɗo suura ndew tafsirta ɗum nde ndew tafsirta inna anzalnahu fi laylatul qadri sa ruttima hen kaɗo haala woni ko haaltum woni dariɗo ene juula on ɗon jamma ene rewa Allah subhanahu wa ta'ala
yani o way kono dariɗo mo rewa Allah subhanahu wa taala kene fote lebbi ujunere ni par ce que on noon jamma goto kanko ɓuuri kene fote lebbi ujunere ɗum noon hokkat makko 83 ans tawi ene jeeya kadi ɓuuri on noon jamma Allah subhanahu wa taala sifori jamma o ko jamma baɗɗo barke comme no Allah haalde e suura mo kalɗen nande woni inna anzalnahu fi laylatin mubaraka Allah min jippinimo leel e jamma mo ganduɗa jamma baɗɗo barke tawi ene jeeya hen kadi ɓuural gongal woni holɗum malaikaji ne jippo en ha keewa ha leydi ndi heewa ha wiya tepp yimɓe sa welama ha guinniraɗo waɗa embouteillage yani comme no garta yimɓe tawa yimɓe ne kewi wi tepp pour daña to ndewɗa sa ko probléme tayib malaikaji ɗi ko noon kewirte dow leydi he wala sima e nder jamaji he ha tantande malaikaji ɓolɗi bal jibril hoore mum jipporto jibril alayhi salam sa daari Allah wi ko malaikaji jippoto o haalore hen kadi jibril ar ruh mo haale nder aya o firti ko jibril holko tagi Allah waɗi ber jibril e malaikaji on wawno witta malaikaji o par ce que jibril koye malaikaji holko tagi o inniti hen jibril saabu ɓurgol jibril alayhi salam kanko hormo ko jipporto alayhi salam tayib wa kadhalika Allah subhanahu wa taala sifori jamma o jamma jam saabu jam wonde e makko seytane wawa wannude makko boni an e hoorema bal a yahata ko boni a watta ko boni saabu jamma o teddude saabu jamma o yani jamma o teddude sa rettima e tafsir ibnu kasir ma tawton kaɗo haala yani seytaneji mbawa wannudema ko boni mbawa tagde an kadi waɗa ko boni e on ɗon jamma saabu jamma o teddude tayib wa kadhalika ne kadi Allah subhanahu wa taala sifori oɗo jamma fiha yufra kullu amrin hakim yani Allah subhanahu wa ta'ala o jippine lahul mahfuz yani kala ko o windi kala ko ganduɗa kene kewa e nden ɗon hitande gilay laje yimɓe gilay asugaji mumen e kala hen kala ko wawi wonde Allah subhanahu wa ta'ala yani o windi ɗum e lahul mahfuz e on ɗon jamma tedduɗo jamma leltol qadre wa kadhalika ne jeeya ɓuure makko Allah subhanahu wa ta'ala ene yaafa kala dariɗo on ɗon jamma ene juula kala on ɗon dari on ɗon jamma ene juula hono hadis mo giɗɗen haalde nane o hadis mo ganduɗa abi hurayra ne yaltini ɗum woni man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbihi wa man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbihi hadis o ko celluɗo yani imam al bukhari imam muslim ene kawre makko wonde ko celluɗo tayib woni holɗum man sama ramadana kala on korɗo lewru korka taw tagi mo hordo gonɗinde Allah farine makko lewru korka comme Allah wirini ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun woni lewru korko farinama e moɗon taw takma horde lewru korko ndo par ce que aɗa gonɗini ko Allah farini ɗum e ma aɗa waɗa ɗum par ce que gonɗa koye rewde yamiroɗo Allah subhanahu wa taala wahti saban wa kadhalika takma horde ɗum kadi ko ɗaɓɓide ndin ɗon lewru baraji mama sa salima gufira lahu ma taqaddama min zanbihi o yaafe bakkutuji mo kalɗi wawno wadde o yaafe o ɓeydanma e hadise kala dariɗo yani jamma leltul qadri omo rewa Allah subhanahu wa ta'ala taw tagimo darade on noon jamma omo juula ko gonɗinde Allah subhanahu wa ta'ala wa kadhalika ɗaɓɓidde baraji e on noon jamma mamata so nowima o yaafe kala bakkutuji makko ɗi watno tayib ɗo julɗo ene jeeya ɓuuri oɗo jamma ne kadi ha joni Allah jippine makko suura no woruno suura o janggata ha ñalawma danke woni inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri khayru min alfi shahr tanazzalu al malaikatu ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr oɗo suura o janggata ha janggo ñalawma danke donc ɓuure ko ɗo haari Allah jippine jamma oɗo sibabu ne wonde mo ɓuural Allah jippine makko suura no woruno ene jange ha ñalawma danke tayib ɗum waɗi Allah wima wa ma adraka ma laylatul qadri wallahi al azim ala ganduɗo fiya ko oɗo jamma no teddiri eno heewiɗo barke so wona Allah subhanahu wa ta'ala wonande kay on ɗon mo ganduɗa dariɗo omo juula omo rewa Allah subhanahu wa ta'ala yani an tagma darade rewa ar juula e oɗo jamma tan ko yani gonɗinde Allah e hulde Allah e rewde yamirwale Allah subhanahu wa ta'ala e ƴewde baraji jamma on noon sa darima aɗa juula e makko sa darima on noon jamma aɗa rewa e makko Allah subhanahu wa ta'ala comme no mbiɗen gilnani mbaɗa kono dariɗo 83 ans aɗa rewa Allah subhanahu wa ta'ala e jamma goto musidɗo julɗo on noon jamma en foti jarandemo yiilademo e nder balɗe sappo te ko balɗe sappo mbiɗa a wiyaka ya yiilomo e lewru a wiyaka ya yiilomo yani e hitande mbiɗa ko ya yiilomo e balɗe sappo dongo jilɗamo e nder balɗe sappo he sa hawrema ko mbaɗa kono dewɗo Allah 83 ans so Allah jaɓinima hen baraji gonɗi en te aɗa andi o sowat ɗum o sowta ɗum ne kadi wallahu yudaifu liman yasha wallahu wasi'un alim Allah subhanahu wa ta'ala sonta komo wela
tayib donc musidɗo julɗo yo jarani hen hunde fof ɓuri yiɗede ko ya yiilo oɗo jamma e balɗe sappo cakkitiɗe comme no kamɗen haaldirde gilnade musidɗo julɗo hono ardi e hadis yani abi saïd al khudri hadis o mone sahih boukhari طيب عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم اعتكف الأسر الأول من رمضان ثم اعتكف الأسر الأوسط في قبة تركية طيب يعني محمد صلى الله عليه وسلم أبي سعيد الخدري رضي الله عنه وأرضاه ومحمد صلى الله عليه وسلم ولي اعتكاف وني hoɗoyde jamato e hoore muɗum yani ko juma tan gonɗa ala yaltude juma o so wona haaju taw ko haaju tiɗɗo yaltinma tona taw ko haaju tiɗɗo yani yaltinma Abu Saïd al-Khudri yima Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗi ɗum o woni juma to o woni toon e nder juma he yani comme no zar tildis tokoso ni o woni nder to so yimɓe kalde makko o huñat rido ngo seeɗa après o yurno yimɓe o haalda e mumen o yaltina hoore makko yani o haalda e mumen wa illa ko toon tan o woni holɗum pour rewde Allah subhanahu wa ta'ala o wima waɗi ɗum e balɗe sappo gadiɗe e korka o takkilma no fewi o wima e balɗe sappo gadiɗe e korka o waɗi ɗum ne kadi e balɗe sappo gonɗe hakkude yani e lewru korka tayib musidɗo julɗo deftene hadis abi saïd al khudri o abi saïd al khudri o wima inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam اعتكف الأسر الأول من رمضان ثم اعتكف الأسر الأوسط في قبة تركية وبما على سدتها حسير قال فأخذ الحسير بيده فنحاها في ناحية القبة ثم أطلع رأسه فكلم الناس فدنوا منه فقال إني اعتكفت الأسر الأول ألتمس هذه الليلة ثم اعتكفت الأسر الأوسط ثم أوتيت فقيل لي إنها في الأسر الأواخر فمن أحب منكم أن يعتكف فليعتكف فاعتكف الناس معه قال وإني أريتها ليلة وتر وإني أسجد سبيحتها في تين وماء فأصبح من ليلة 21 وقد قام إلى الصبح فمطرت سماء فوقف المسجد فأبصرت التين والماء فخرج حين فرغ من صلاة الصبح وجبينه وروسة أنفه فيهما التين والماء وإذ هي ليلة 21 من الأشهر الأواخر أبي سعيد الخدري وإمام محمد صلى الله عليه وسلم ولي اعتكاف كم نقال دين جوني وندي مسجد وندي جمعة على يلتو الجمعة سوانا حاجة توك حاجة تيد يعني إبالد سبو كديد وكذلك إبالد سبوي e balɗe sappo hakkunde nde wa kadalika e balɗe sappo cakkitiɗe ɗe caggal ɗum Abu Saïd al-Khudri o wima Muhammad sallallahu alaihi wasallam o yurni e nde to wonno e nder khayma o yaltina hoore makko o wi yimɓeɓe mi waɗi itikaf mi woni e masjide he balɗe sappo gadiɗe pour yiilade jamma leylatul qadri o mi waɗi itikaf balɗe sappo gonɗe hakkunde pour yiilade jamma leylatul qadri ha yani Jibril are am sarton fewi ɗo anduɓe mbima yani Jibril are makko habrimo walla wonen mbima ala ko koyɗitiɗo yani ko koyɗiti Jibril are makko tayyib wimo jamma mo yiloto o woni koye balɗe sappo cakkitiɗe ɗe tayyib sagal ɗum o wi kala mon jiɗɗo wadde i'tikaf onon sahabaɓe yo wat Abu Saïd al-Khudri o wi min badde makko i'tikaf sibabu ni yilade on ɗon jamma sagal ɗum Muhammad sallallahu alaihi wasallam haala e Jibril nde habrimo imma wona e Jibril are makko habrimo ma walla woni e koydol mbattakil man fewi noon koyɗi annabaɓe ko gonga tayyib comme no Ibrahima alayhi salam wino ni nde wino ɓi ko Ismaila mi yi e koydol wonde mbeɗe hirsuma comme poɗɗo wardema ɗum ɗon omo andi ko gonga par ce que Allah koko yamirimo kamɓe koyɗi mabɓe ko gonga tayyib comme no hadis o anduɓe pertinan ɓe mbima imma Jibril koko are makko habrimo ma walla yani koye koyɗol o yii ɗum o wi o yii e jamma on ɗon jamma leylatul qadri o weeti toɓo hewngo omo sujja to sujji ɗon tinde makko nde leppi moddi ɓakkere ene wonde ndiyam ne simta hen tayib aɗa andi juma Muhammad sallallahu alaihi wasallam alano mokket donc so toɓi ko sakketaji ndiyam ɗam sa simtat nder jama he o immi subaka mo juula salatu eɓe juula salatu yani ndiyam ɓakkere ne moddi e tinde makko alayhi afdalu salatu wassalam wa kadhalika ni kadi ndiyam ne leppi e tinde makko alayhi afdalu salatu wassalam ene simta ha e hinere makko nde ene simta sara hinere makko teddunde alayhi afdalu salatu wassalam Abi Saïd al-Khudri o wi no weeti nde
on ɗon jamma ne weeti subaka o yii ɗum ɗon e Muhammad sallllahu alayhi wa sallam o wi on ɗon jamma wonno ko jamma 21 o nogas e goo o wi on ɗon jamma wonno ko jamma nogas e goo ɗum noon waɗi won heen mbima ko ɓuri sellude won heen mbima ko ɓuri ɓaɗade sellude au moins yani ko jamma 21 o tayib hadis o ko celluɗo monay sahih muslim monay sahih muslim yani tayib musidɗo julɗo en ara riwaya goɗɗo abi saïd o wima min pini e on noon jamma ene tooɓi Muhammad sa sallam o juuli haw paari min jii e yeeso e tiinde makko he ene leppi ndiyam ene moddini kadi ene moddi wa kadhalika bakkere tayib ene are hadis Abdullah ibn Abbas o wima Muhammad sallallahu alaihi wasallam o wi iltamisuha fi al-ashr al-awakhir min ramadan fi tasi'atin tabqa fi sabi'atin tabqa fi khamisatin tabqa rawahu al-Bukhari Abdullah ibn Abbas o wima Muhammad sallallahu alaihi wasallam wi jiiɗoɗe jamma laylatul qadri e balɗe sappo cakkitiɗe ɗe so ya heddima balɗe jeenayyi so ya heddima balɗe jeeɗiɗi so ya heddima balɗe sappo yani donc musidɗo julɗo ɗiɗo hadisaji fof ɗi celli en gaynani ma e gartu hen ɗiɗo hadisaji fof ɗi celli firtidal ko yaade ɓuura tinnade yilɗa ɗum e balɗe sappo he e balɗe sappo cakkitiɗe ɗe tayib wa kadalik en are hadis Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu wala radiyallahu anhuma anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qala taharru laylatal qadri fi al-ashr al-awakhir min ramadan Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma o wi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wi jiiloɗe jamma laylatul qadri e balɗe sappo cakkitiɗe ɗe tayib en ari hadis yumen Aisha radiyallahu anha hadis o mo selli Imam al-Bukhari yaltidi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wi taharru laylatul qadri fil witri min al-ashr al-awakhir jiiloɗe jamma laylatul qadri e balɗe sappo cakkitiɗe ɗe yani e jammaji taw koye jammaji telɗi ɗi tayib yumen Aisha yaltinoɗo hadis o ko celluɗo Imam al-Bukhari yaltinimo o wi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wi jiiloɗe jamma laylatul qadri e balɗe sappo cakkitiɗe ɗe taw koye jammaji telɗi ɗi taw koye jammaji telɗi ɗi tayib ene ari e hadis wonde Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o wi Allah subhanahu wa ta'ala habrimo ko holon jamma woni jamma laylatul qadri o ari pour hablude yimɓeɓe to yalti ɗo juste o tawi yimɓe ɗiɗo ene kaɓa yimɓe ɗiɗo ene dugda yani ene kaɓa ene lurdi ene dugda o ari pour sendudeɓe o yejjiti ñalawma mo Allah subhanahu wa ta'ala winomo alayhi salatu wassalam darɗan fewi haade min ɓennude ɗum noon waɗi musidɗo julɗo haare waɗaka barke duko kazalika waɗaka barke nam ɗum waɗi anduɓe hewɓe ene jeeya koɓe dalnirto koɓe ŋiñirta duko e haare oɗo hadis wonde Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wi Allah habrimo holde woni jamma laylatul qadr o yalti pour hablude yimɓeɓe nde o yalti galle o tawi yimɓe ɗiɗo ene daari enen duko ene kaɓa o daari pour sernudeɓe alayhi afdalu salatu wassalam o yejjiti on ɗon jamma o yejjiti hol ɗum Allah winomo tayib donc musidɗo julɗo haare waɗaka barke duko wa kazalika sa dañi no goppirɗa tan oppo te kalde puɗɗa sette seytane jagga fetere jeyge waɗay dow e waɗay ɓernde ma he ɓeyriɗa wulde sa renaki kala ka fotani haalde so yaha ganduɗa serti hen nimso waɗa taw ganduɗa so heesi konngol ruufi intaha comme ko halpulaar wiyata ko tan so konngol heesi ruufi so ndiyam heesi ruufi ɓoftotako ko noon konngol wayi donc musidɗo malak nafsak jaggo hoorema Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wi laysa shadidu bi sur'a innama shadidu man yamliku nafsahu inda al ghadab guerrier o jambara o wonani mo ganduɗa so seki tan acca o ñahlo yimɓe o haala kala ko welimo walla o haɓay o fiya wima guerrier o woni ko ganduɗa so seki o nangga hoore makko nam mais enen noon mal asaf shadid malgré so neɗɗo o woni neɗɗo kewɗo jaam ko on ɗon woni moɓe jaɓoto o nam sa woni mbaalu Allah ngu ko ɓe mbattat yaɓɓude dow ma yani nanguirma ka neɗɗo yaafus taw an juste ko jiɗɗa ko rewde Allah jiɗɗa ko rewde sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kono noon musidɗo julɗo haydara tage sansude so yiɗi ɓe nanguirma an ka neɗɗo yaafus yiɗi ɓe nanguirma wona haydara watno Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wima ni so neɗɗo ƴattimama tukko hoore jaa haajuma haydara bonnantama wallahi alladi la ilaha gayruhu so neɗɗo wima haydara bonnantama so yiɗi o wima kala ko wawi widemo yo wi ka huywere yo wi ka ɓoccode yo wi ala ko nafata kala ko wima yo wiye andu ko ganduɗa ko tan jagga te femme a wawa wonde dow leydi ha wiyatake andi ko tagi ɓurɗo windede Muhammad ibn Abdullah alayhi afdalu salatu wassalam ala ko wiyaka te kala ko Allah takno ko kanko ɓuuri alayhi salatu wassalam ɗum noon waɗi delo début Allah waɗimo avertir wimo femme
fam ka biyeteɗo te ala kala ko mbawɗa wiyen noon fam won adinoɓe mbiyama won adinoɓe mbiyama Allah wimo wama yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik suratu fussilat a wiyatake so wona ko adinoɓe mbiya so o wiyama noon an a wawa dadde hen a wawa dadde ɗemɗe yimɓe ɓe hokkuɓe caggal ma walla a siyama noon mo ganduɗa dariɗo ene nodda e dawa dari nodda e dawa kalta ko deftere Allah nde kalta ko sunna Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi alladhi la ilaha ghayru ananat n'importe quoi a ƴettete a yennete a hutete kono ɗum ɗon hoto faali ɗum ɗon par ce que an ɗaɓɓi tan ko Allah wela ko wone ko Allah yiɗi ko wone e ko Allah subhanahu wa ta'ala yiɗi ko jiɗɗo mo yiɗirma ɗum ganƴo mo añirma ɗum ɗon jikku moƴƴi gonɗo e ma o jiɗɗo mo yo yiɗira on ganƴo mo yo añira on musidɗo julɗo hay sinno ka woni mbaalu Allah yimɓe ne jaɓɓa e ma hoto bonnana haydara par ce que an jilotoɗa ko Allah janngo ma ar ceerta yimɓe fof ha laaɓa wiya ceer janngo ñalawma goto ma ar ceerta yimɓe ha laaɓa wiya ceer yoɓe mbiya ka huywere yoɓe mbiya ka ɓoccode kono an andu tan a wonani ɓoccode nde andu tan a wonani huywere nde rew Allah subhanahu wa ta'ala toppito diine ma sabu ko wona diine ma fof wona gonga wallahi alladi la ilaha gayru sen mbi diine ma noon pandirɗen hen ko sunna Muhammad deftere Allah nde sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nam jogo jikku moƴƴo kalto mbawɗa wonde waɗ essayé jogade jikku moƴƴo wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan ɗum woni ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wino Muaz ɗum woni ko wino Muaz tayyib jogo jikku moƴƴo yani tayyib asalullahu salamatu wal afiya tayyib musidɓe julɓe ko ɗum ɗon waɗi yani anduɓe hewɓe ni nini duku e haare sibabu no ɗo hadis mo kalɗen ɗo joni wonde Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o yalti pour hablude yimɓe ɓe ko holon jamma woni jamma leltul qadre o tawi yimɓe ɗiɗi ene kaɓa eɓe dugde o dari pour sennude ɓe ɗum yejjitinimo on noon jamma tayyib nasalullahu salamata wal afiya caggal ɗum noon a taw woni yimɓe kadi karpat ne mbiya ko jamma 27 o tan woni jamma leltul qadre woni ne mbiya noon nam ene waɗi hadis garɗo hen comme no hadisaji keddiɗi garini hen ni ala sabil misal sa yeehi e musnad imam ahmad omo ƴette hadis e abdoullah ibne oumar radiallahu anhuma ene wonde abou daoud ene ƴette hadis e moawiya wonde Muhammad sa sallam wi jamma leltul qadre woni koye 27 cakkitiɗo wallahu alam yani comme no kutorɗa oɗo hadis ni pourquoi pas kettoɗa kadi hadisaji keddiɗi te anduɓe mbima jamma leltul qadre yani sostat oɗo ndeɗo hitande misal wonay nogas e goho ndeɗo hitande wona nogas e jeeɗiɗi ndeɗo hitande wona nogas e joyyi ndeɗo hitande wona nogas e tati donc daraki e ɗum ɗo goto fala kulle haalin wadde yiilade ɗum e jammaji sappo ɗi postina hoore ma kañum woni ko ɓuuri inchallahu taala tayyib te a anda holko tagui Allah subhanahu wa taala o suuɗi oɗo jamma so welno Muhammad sa sallam wasi yejjidde donc holko tagui o suuɗi ɗum an e hoore ma foti wattude hen hakkille ma sa rokkile misal way tan kono Muhammad sa sallam wima jamma ñalawma aljuma ene waɗi hen waktu goto saaha goto sa hawre makko kala ko ñaguiɗa Allah jaɓante Allah no wano wiide ko oɗo saaha on wano wiide ko après takkusan on wano wiide ko après tisbar on wano wiide ko avant tisbar on wano wiidemo sa juuli salatu ha paari kono wiyanimo noon o wima tan ko ñalawma aljuma ene waɗi saaha goto mo kawrata hen aɗa jangto Allah aɗa ñaago Allah subhanahu wa taala sa ñaagimo o rokkete ko ñaguitama ko holko tagi par ce que o yirkoya waɗ effort e on ɗon ñalawma fof no fotirno saabu ɓuuri gonɗe e on ɗon ñalawma comme no gandirɗa someno fof ñalawmaji ɓurdi hen ko ñalawma aljuma nam donc Allah yiiɗi ko ya waɗ effort e on ɗon ñalawma gona yiilade hen on ɗon saaha mbiɗa aɗa hawra e makko mbawa ñagade Allah subhanahu wa taala hokkuma ya waɗ effort o dewe Allah wa kazalika oɗo jammane kadi ko ɗum tagi Allah subhanahu wa taala suuɗimo o wima joni a yiilomo e balɗe sappo cakkitiɗe ƴeew balɗe sappo ɗe fof aɗa dari aɗa juula aɗa rewa Allah subhanahu wa taala no foti baraji paggituɗa hen so Allah wallima kadi a hawri e on ɗon jamma noon donc musidɗo julɗo yo darane jarade yo jarane yani darade aɗa rewa Allah subhanahu wa taala Allah suuɗirani oɗo jamma mere o yiɗi ko mbiɗa faggito hen beelane kadi bakkutuji ma ene ɓorno e nduɗo lewru ko adi ko nde yalta inchallahu taala te kadi a anda taw mane ma tawtorindo tayyib sagal ɗum ɗon hew ko julta e mayru hew ko janggata e mayru alquran yani on ɗon jamma hew ko julta hen hew ko janggata hen alquran hew ko jangtorɗa hen Allah subhanahu wa taala wala sima la ilaha illallah allahu akbar subhanallah walhamdulillah hew ko jangtorɗa ɗiɗo wala siyama kadi so Allah wallima aɗa juula sa sujji wi allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni hew ko duwarɗa oɗo duwaw allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni sa sujji hew ko duwarɗa oɗo duwaw yumen Aisha radiallahu taala anha o wino Muhammad sallallahu alayhi wa sallam somi hawri e oɗo jamma
somo hawre oɗo jamma yani ko holon conseil dokkata kam yomi wat yomi duwo omo sa sallam wimo sa hawre oɗon jamma ya duwo oɗo duwaw allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni woni Allah subhanahu wa ta'ala ko an woni jafotoɗo aɗa yiɗi jafugol mbeɗa ñagoma ya yafomi nam an woni jafotoɗo aɗa yiɗi jafugol mbeɗa ñagoma ya yafomi ƴew Muhammad sa sallam o wiyani yummen Aicha ya ñaago hen yomi dañ oto yomi dañ galle yomi dañ jum yomi wani ala ñagoɗa ko yafuye yani ñaago yafuye par ce que a anda noon ñaago yafuye musidde julɗo tayib tagal ɗum garen maale oɗo jamma tedduɗo oɗo maale oɗo jamma tedduɗo comme no ardi e hadis omo ganduɗa mone sahih muslim hadis o ƴetta ko Ubay ibnu Ka'b anna nabi sallallahu alaihi wasallam akhbara anna min alamatiha anna shamsa tatla'u sabihataha la shu'a laha Muhammad sallallahu alaihi wasallam wi maale adiɗi foof ɗiyani e oɗo jamma tawi jamma laylatul qadr ko hande comme no hande ni so weeti subaka nangue so nge fuɗi nge watta cireede comme no nangue comme no lewru darotto e asmanu a yiyata ene leereni wi nani kono a yitani waɗi ceɗele a yitani waɗi cireede o wima so tawi jamma comme no hande ni woni jamma laylatul qadr so weeti subaka nangue so fuɗi a yiyatani waɗi cireeli yani tayyib alama goɗɗo woni mandargal gongal ngal woni Muhammad sallallahu alaihi wasallam o wima e hadis jamma laylatul qadri jamma o wona ko jamma poɗɗo yani ñalawma muɗum jamma wona ko jamma poɗɗo yani wulata ɓuɓata jamma wulata ɓuɓata wona ko jamma poɗɗo yani caggal ɗum noon kadi so wi ha ganda subaka weeti so weeti subaka nangue so fuɗi yani lumiére maggugol lumiére o faiblate lumiére o wonta lumiére kewɗo doole faiblate yani wojjata wiye coy quoi faiblate tayyib musidɗo julɗo ko ɗum ɗo woni yani ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam habri en e maale yani jamma laylatul qadr yani jamma muɗum jamma wona ko jamma poɗɗo ɓuuɓat wulata no feewi ɓuuɓata no feewi yani fotat so weeti subaka nangue ngue yani lumiére o wonta lumiére kewɗo doole faiblate wojjata wiye coy quoi nangue ngue faiblate e alama goɗɗo mo guiɗɗen haalde o woni yani so yeehi ha weeti nangue so nge fuɗi nge watta cereeli comme no lewru wonirta e asman wasa wadde cereeli ni yani نسأل الله أن يتقبل منا الصيام والقيام وأن يؤيننا فيه على ذكره وشكره وحسن عبادته اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم تقبل صيامنا وقيامنا ودعاءنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم استرنا ولا تفضحنا واكرمنا ولا تهنا وكن لنا ولا تكن علينا وإن أردت بالناس فتنة فاقبضنا إليك غير خزايا ولا مخزونين ولا مغير ولا مبدلين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين musidɓe julɓe kala ko moƴƴi hen immi koto Allah subhanahu wa ta'ala kala ko woni hen ko mino e seytan Allah subhanahu wa ta'ala innara makko ni goɗɗiti ɗum no feewi wonduno e mon ko almudel mon e ɓinguel mon Hamzatou Ibrahima Sall assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh